أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe ayaw men mo Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode muɗum alhamdulillah rabbil alamin eɗen jogo coftal e weltare mawde arde goto e jinnaɓe meɗen tawaɓe hanki tawaɓe hande yewtidde mabɓe fate gurdam dental fate gurdam ceerno fate gurdam kañum hoore muɗum fergo muɗum ko nandi hen eɗen gondi hono jinnaɓe men baba Hamidou Mam Safaw waɗen paami ko jinnaɗo en Mam Safaw ceeraji mo Seydou ko on tigui nehimo koye juuɗe mum o wonno wadde on so wi ene haala ko fate dental en haala ko fate ceerno wadde koko laaɓi haalata saabu ko hen tawa ko hen jiya ko ɓiɗɗo e galle o ɗum ɗon baba Hamidou jogui weltare mawde no feewi ko adi foof cammina julɓe haade min arde en namde ɗe بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أيوا كمين حميدou Dia haalta e moɗon ɗo e jangguiri ceerno Basirou Thiam ɗo e nder Madina Gounass woni jaatigam ɗo hen hande ko sira ceerno Basirou kanko jippinimi ɗo hen e galle eywa caggal salminde e juurade dental ngal foof e salminde ceerno Amady Tidiane ceerno e ñaganade ɗum Allah gurdam juɗɗam wonde e cellal wonde e mbawka e radio ngo hande ari ɗo ina namnomi ko gandumi e gurdam Madina won hen noon ko laaɓami garmi ɗo hen e wuuro he ko wuuro ngo ina yaa fergo muɗum ina yaara e duuɓi 25 hitande 60 ay ko nden garmi ɗo joni noon heddi ko jiɗɗo namnade ko namno ɗum ko gandumi hen komi haala noon komi anda hen komi wiya on mi anda aywa hay wiide mi anda ko gandal ay bismillah non tigui jarama baba Hamidou bandiraɓe beltima no fewi jamne kadi ceerno men wondude ceerno Ibou Oumar ceerno e dendagal wondimaɓe kala e setto kala jettiɓe jarniɓe no fewi baba Hamidou ko adi foof iwdima to Fouta haytade Madina Gounass joni iwdam to Fouta min jibinami koko wuuro ene wiye Koɓɓillo ngo woni ko hakkude Thilone e Dabia ngo waɗani Ɓoki Diawe hakkude amen e Ɓoki Diawe ko 6 kilométre hakkude amen e Thilone ko 8 kilométre eyyi ko ɗon jibinami wuuro amen wiyete ko Koɓɓillo leegal amen wiyete ko Koɓɓillo Jakkeyɓe ɗon jibinami ha nanmi jangde ko tanam biyeteɗo ko tanam jangguinimi nanimi babam kadi jangguinimi ha kimi Gula Oudou Bel Binnas ha kimi Gula Oudou Bel Falak ha janggu Gula Ouduji ɗi ha gasi kawam aranimi ɗon min immi ɗon emin payi omo payi Madina Gounass tawno o arino ga kanko o arino ga omo andi Mbour min immi Koɓɓillo min gari ha Matam ñande min gari Matam nde mi anda hitande nde kono min tawi ɗon kam nde min gari ha e Matam min gari ha galle commandant min tawi ɗon kelron aji no gutta eyyi ko teskuyaji am kalanmi eywa waji goto ina immi hedde subalo to ina ara ina wiya hande laamu tubakoɓe gasi ɗo e Sénégal nde min gari hamin tolni galle commandant o min jii drapeau ji ɗiɗi hen goto no monta goɗɗo o no tello eyyi kalanmi ko mantode hitande nde nden drapeau ji ɗiɗi kawriɗo hakkude ɗo kelon o wutti fodde air min fu yimɓe fof no daari eyyi ɗum kam ko nden hitande kam immi Koɓɓillo mbiɗa fayi Madina eywa min mbaɗi e lawol he hitande eyyi komin ɗiɗo minen fof komin baɗira makko kanko kawamo wiyete ko Amadou Hamid inirami ko ba makko ɗum waɗi inde nde ko kanko adi ɗum ɗo Amadou Hamid o wiyete min immi Koɓɓillo min gari ha Matam min ɓenni wuuro fof gurel ceerno fof ceerno min caangui ɗum hamin jotti ɗo min cakkitori ko ceerno Madine Touare ɗo ceerno Moussa Niang ɗo min cakkiti on ceerno min cakkiti eywa Janjoli en fof min deewi toon min gari ha ɗo nden min gari ɗo beeta min cakkiti wadde ko Madine Touare min gari ɗo hedde beeta min jeehi min juldo e ceerno Tissou Bar kawon waɗi min présenté ko min ɗiɗo minen fof min baɗira makko eywa nden min gari ceerno wi min ceerno ene jooɗi e piliyane he ceerno wi min imo min daro min immi min dari o wi kon boosoyaɓe walla kon yirlaɓe kawon wimi nde ɓe ko baɗa men ɓe ko boosoyaɓe eywa ko ɓuuri raɓɓidde haala ko o waɗi min présenté e ceerno joni noon o fayi e hoodde ceerno wimo baɗirama ɗiɗo ɓe gadduɗa ɓe ɓurɗo famɗude o nawtu ɗum joganoma satala ma ɓurɗo mawnude o ɗaccu ɗum ɗo mi neha ɗum woni min
eeyi darnen ɗo holko jiɗɗon namnade noon tigi jarama no fewi Baba Hamidou ɗo ko ndiɗo gardinde pawdinde kono kadi mantininde joni ceerno wi ɓurɗo mawnude yo heddo ɗo o neha ɗum joni holno nehirɗa e juuɗe ceerno mbiɗa andi kay nehorimi e juuɗe ceerno ko kawam gadɗumi ɗo hen o adi adduɗo hen ko ɓii ko gorko ina yaara e duuɓi 5 jeegom o daaji ɗum e yummo o addi ɗum ha ɗo e Madina o ɗacci ɗum ɗo ceerno itti on rokki nen saffaw nde tawno nen saffaw kañum woni jaatige kuɓɓilo naaɓe jawɓe nen saffaw o wonno ɗo hen e rewɓe ɗiɗo hen goto wiyete ko Penda Bari o wiyete ko Takko Bari ɓen ceerno immude e yummum ko gila Guril en nde ngari ɗo nde o rokki ɗumen nen saffaw yo jogu ɗum woni nen saffaw hankkadi ne woni jaatige kuɓɓilanaɓe jawɓe kala kuɓɓilanaɓe jaawo garɗo hen o rakka ɗum nen saffaw yo wonde mum bon nden o addi ɓii ko o rokki ɗum nen saffaw ɓaydi rewɓe ɗiɗo nan ɗon jawɓe kadi kanko o jaawo yoɓe gonde e makko ɗon ɓe ballodira e makko cukalel ngel hawri ko cukalel tugosil ngel watti dogde e nder wuuro he ko bayde watti dogde ɗin duuɓi Madina Tuat ene sinca ɓe mbi yo ngel nawe Madina Tuat woto ngel dogde ɗo hen e wuuro he ngel suuɗo ngel ronke yitede Allah waɗi ngel nawa toon nden ngel nawama toon ndeka noon ko toon saati maggel won on ngel maayi toon e ngel ubba e nder berde Madina Tuat on ko denɗam ɓi kawam bon ɓaydi ngel maayi ha gasi caggal ɗum mi addama min ne nawami to nen saffaw mi lomto ngel ko ni ɗum ardi to nen saffaw ɗo ko ni ardi hol gonɗo nen saffaw de gandumi tan nen saffaw ko goto e suddiɓe ceerno mi wittani lesɗe makko kono ɓesgu makko e ceerno mbiɗa andi ɗum woni ɓesgu makko e ceerno ko Aissata Ceerno on joguino ɗum ko ceerno Basiru Thiam eyi on woni Aissata Ceerno ko goto nene makko kono ko mawɗum hande o natti wonde goto ko mawɗum kadi yo Allah yaw ɓeyda o dañi hen barke ha moƴƴi Aissata Ceerno o barkini ha moƴƴi kanko woni jibinɗo Ceerno Siraji Thiam oɗo mo jiiɗi mo gonɗon ɗo henne hande e galle mum ko Aissata Ceerno o jibini ɗum aywa ko nen saffaw woni taani ko a faami mbiɗumami ɗo henne kadi ko ɗo ni wayi noon tigui jarama no fewi ko gadɗa juuɗe ceerno ko e juuɗe ceerno Mame Saffa o beele wonɗo jangganɗa e duuɗe e galle he walla ko garmi ɗo ko guila ñande garmi ɗo duɗal ngal jiiɗa damal galle ngal ko ɗon mbimi ɗon ceerno rokkimi ceerno Oumar Diallo ceerno wi yo ceerno Oumar Diallo jangguinan ɗon mbimi Bagara hay nokku mi meeɗani yaade sona laawol gotol tawi ceerno no ɗanniɗo ene yeehi Dakar wuuro wi inen ga e nder Pakkane ene wiye Kuccidi min e Mamadou Mangane gonnoɗo Mamadou Mangane Mamadou Mangane min e Mamadou Mangane minen goni mawɓe mbiɗa jeeya e mawɓe sanɗaji yanoɓe toon ɓe itti min ɗo ɓe nawi min Kuccidi ngol lawol gotol min mi yaltude Madina nden min jeehi ha Kuccidi ceerno nanoye balaga o to Dakar wonde mi nawama Kuccidi mi anda no naniri ɗum ceerno wi yomi artiroye ko min woni jungo nen Saffa ko min woni koyngal muɗum ko min nelete ko min o nelata yomi yami artiroye almudo waɗa ɗo nden ɓe gaddoyi welo ko galle Siré Moyrou welo Kiso Pul mi yejiti hone an almuɓe he on yeehi ha Kuccidi hedde oɗo ere beetaɓe o ari o tawi min toon o wi mi wiya an garta Madina gartumi artirimi noon ko min woni koyngal nen Saffa ko min woni jungo muɗum min o nelata ɗum woni gartumi ngol ɗo lawol gotol woni ngol men mi walde caggal Madina
ay Madina kadi mi woni ɗo hene duuɓi sappo ɗi kadi mi meeɗani ñalde wuro subaka fof komi pinɗo komi dawo gese ɗum noon wona min tan minen anguɓe fof daro ceekenen ɓe fof kala gonɗon ɗo e nder on saaha ko noon wuuri ɗo min meeɗani ñallude wuro wona ndungu wona ciiɗu so ndungu ari ko awre e demal so dabbude ari ko coñal e lappugol minen coñata minen lappata minen mbaɗata e sakuji minen gartita ha ɗo minen nanata ha to magasin Baba Issa so min ceete ɗum tawata kadi hankadi ne ko ruujo ari mi anda tawi oɗon gandi kowoni ruujo min jaaha min duujo nde min ceeta ruujo tawa ndungu toɓi ɗum woni duuɓi sappo woni ɗo meeɗan ñalde wuuro eyyi mbiɗa yetti Allah noon ko nehorinomi e galle ceerno ɗum kadi mi nimtani ɗum par ce que duuɓi sappo ɗi gonnomi ɗo ɗi mbiɗo liggo mbiɗo dawa mi meeɗani foftade ɗi hande ɗo juuɗimi ɗo mi juuɗima kadi duuɓi nogas joni ɗo ñallunomi ɗo ko ɗon mbaltami mi dawata mi hirtako mi waɗi nde imimi ɗo nde mi waɗi commerce mi liggey tubak ha Allah waɗi mi heeɓi alteret mi arti mi juuɗima ko juuɗimi joni mankan duuɓi nogas seeɗa gila kimi alteret mi liggaki ko dañanmi alteret ko e ko sukaɓam dañata ko koye ɗum tan jondinimi ɗo jaami fof ne kadi miɗo wawi ñimde ɗon taw ham yeccitta ko hay hunde ko e barke ceerno noon e barke jinnaɓe min nimsani ko nehorinomi ɗo ko machallah joni machallah noon tigui jarama Baba Hamidou bandiraɓe nani paami joni noon a joofima fedde Daro Ceeken holko saabi inde nde fedde Daro Ceeken holko wonno golle mabɓe Daro Ceeken ɗum ko dawol adan wonno mawɗo dawol ngol ko alpha mawɗo dawol mi anda taarih makko ni tan gandirmomi kanko wonno mawɗo amen alpha mawɗo dawol ay sukkuno e makko ko Oumar Abdou Samad mi anda soɗa gandi on fof nanɗo ɗo gonno bon min noon ɓuurmi hawrude koye Oumar mawɗo dawol alpha o min goni ɗo hene ko balɗe seeɗa walla dumunnaji seeɗa tawi ruttima Oumar mawɗo dawol o kanko nenomin kanko nihimin e dawol he so min dawi min gadori min o dawde fof ko rawdatu en khidmatu en rawdude e khidmatu ko to nde garmi hitande garmi ɗo nde ko ɗen guese gorno toon min dawanno caggal faro bon so min jottima subaka min dawi min jottima e guese he Oumar mawɗo dawol o ko kanko taaɓoto taaɓe 5 jajidi juute ndi wonta ko taaɓe 100 min mbaɗe gurul sa tawi o taaɓima ha paari o taaɓima taaɓe 5 ɗe o fiya ɗon paapal to kadi o daroyo toon so taaɓima taaɓe 5 tolnodira waɗa hen paapal minen anduɓe hen goto daroɗo goɗɗo o daroyo to goɗɗo o lombo e hakkude tawa ene jogui jalo o wiya mbiyan ɗum feewi wiya feewi waɗa paapal hakkude o noon yarata ha yettoyo gonɗo fond ɗum woni Daro Ceeken daro to mini seeka bon so ɗum ɗoɓe ɗe taƴama ha paari kala mawɗo heeda e cukalel kala mawɗo heeda e cukalel kala mawɗo heeda e cukalel so tawi an mawɗo a gayni tan a adima ɗum jofnoyde a ruttanta cukalel ngel keɗɗa ngel oyatone ko noon min gorata hamin gayna eyyi ɗum woni Daro Ceeken o ko ɗum firtata eyyi minen noon tawnoɓe Daro Ceeken ɓe emin keddi taw ha joni ne min calima ine nde gasa par ce que min mbaɗani ɗum fedde nde hitande fof emin jogani ɗum ziyara laabi ɗiɗi ziyara taske e ziyara korka en waɗa ko min ndendin min namana ceerno min ciftina ɗum kadi koye amen eyyi ceerno welto hen eyyi ɗo kadi ko ɗo wonno Daro Ceeken o noon tigui jarama Baba Hamidou bandiraɓe nani paami beltima Baba Hamidou aɗa andi e oɗo saaha Allah addini en radio men Dakar FM saaha ceerno Seydou omo yinno kumpital nden ceerno Mamadou docteur holno waddano e ceerno affaire kumpital ngal eyyi ɗum ne kadi won hen ko laaɓami so tawi ala hen ko jejjinmi mbiɗo tawa kam ceerno mbiɗa andi kam omo yiiɗi kumpital
ewa bamam Mamoudou docteur o sodanno ɗum ko radio Philippe Buuɗal mi anda so yoɗo ngandi ko wiyete radio Philippe Buuɗal ko eyyi ngon radio joni presque ma fonno moto ma woni radio mango ina kapta fof monde entier batterie o kadi ko batterie oto wonanno batterie o kadi sarsoyte ko wili ngara par semaine so tawi charge o batterie o yeehi waɗata ɗum koye welo addora kadi journal nan toon ene wiye Paris Dakar nden journal ngal wiyeteno ko Paris Dakar o addora ngal journal bon Philippe Buuɗal o so sarti ha Paris bamon Mamoudou omo nani ɗemɗe ɗe fof par ce que hono ko nanmi wiya o waɗi 14 18 39 40 o yi e nder Sine ɗum waɗi ɗemɗe fof mo nan ɗumen o ñallata ko heɗade radio ngo ceerno soirimo karne o ñallata ko heɗade radio ngo journal uji ɗi hono journal mana ganduɗa hoorema Amérique voix de l'Amérique BBC Londres mana ganduɗa hoorema radio Londres voix de l'Allemagne e ngoɗo radio no wiyeteno kadi Moscou radio Moscou fof omo heeɗo journal uji arabe ɗi fof kadi omo heeɗo fof o windat radio Moscou ngo ina haalano Pulaar ina haalano journal parlé Pulaar mi anda tawi yimɓe en taski ɗum kono minenne min keɗotono journal parlé Pulaar en radio Moscou baba mon Mamoudou rendina ɗum fof yentude journal Paris Dakar ngal woni le monde hande ngal wiyete ko Soleil ɗo Dakar ɗo Sénégal ɗo kono ngal wiyeteno ko le monde ngal immotono ko Paris ngal woni journal le monde avion addanno ngal sare région ngaji he fof ngara alhawe ngara ceernode tawno ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema neɗɗo kawniɗo ala ko jaaɓi humpede a faami journal ngal o wiya yo addore o waɗi ko abonné journal ngal ara ngal yantodira eko ceerno eko bamamon Mamoudou windino ko so weeti subaka ceerno waɗi wajifa muɗum subaka arti naati zawiya muɗum yalti nden batu waɗeteno ko beetaɓe o yalta beetaɓe bamamon Mamoudou adda journal ngal adda journal uji ɗi windi ɗi fof tawa ceerno jooɗi pilial muɗum yimɓe fof no keti ɗum o haala ko keeɓe monde he ɗum waɗi ceerno guila nden hay hunde ala ko humpa e monde he eyyi minen kam min tawiri ni ceerno nde garmi nde ko ɗum tawmi ɗo mi ɗacci ɗum ɗo ne kadi ne jahanmi nde ha joni kadi mbiɗa sikki ɗum wasa heddade hay sendo ko seeɗa par ce que ceerno Mati Diane ceerno meɗen oɗo radiyallahu taala anu yalla joni gurdam makko warnamo hen cellal mbiɗa yiya saaha foof omo yiya yimɓe heɗotoɓe radio ji ɓe omo namno ɗumen ko faati ɗum yidde humpitade keeɓe aduna he andi yidde humpitade keeɓe aduna he ko lawol a bettatake eyyi ɗum waɗi noon ceerno kañum en yinno humpitade te nden wuuro ngo konko ladde par ce que nden tawi ceerno beeli en ɗo koɗi ɗo ko ladde nden ko ladde wuuro ngo min nde min garata ɗo e wuuro hende a tinta tan ha naata e makko ene sukki ene wi guil wuuro ngo wonno ko ladde kono kongo woni e ladde ko pop kamɓe wonɓe ɗo ɓe ceerno kañum ene humpiti ko wonɓe e guure heɓe koko kumpiti ko mi anda sa faami kalami ko par ce que kanko ala ko jaaɓi majjude aywa ko ni ɗum ɗo henen ko ni wayi eyyi ni hen ɗum ɗo henen wayi ceerno kañum ala ko jaaɓi humpede guila nden omo sooda journoji makko omo rakka waɓe janggude ne jangganamo omo soodi radio makko omo rakka heɗantoɓe mo information ngaji labtuɗi ceer ena gara ena kalnamo eyyi te nden kadi wuuro ngo woni koye ladde kono ko humpittoɓe guure ɓe ko goni to ko kanko omo humpiti ɗum guila nden omo wiyannomi ɓe nanano omo wiya o wi o anda tawi Dakar ina wonta Madina kono Madina kam wonta Dakar ɗum noon ene wayno ari hande ni holko wonno Dakar taliji godron han nane Madina holko wonno Dakar hanki lampaji nan ɗo hande e Madina holko wonno hanki Dakar robiñaji holko wonno hanki Dakar ventilateur uji e climatiseur uji ɗum wonno hanki Dakar te nden ɗum miijetake ɗo kono ari nan ɗo juuɗe eyyi heddi ko Dakar no wantirta Madina hol ɗum wonta sunna Madina o watta liggel Dakar kono hay ɗum weeɓani kono eɗen ɗamini ɓayde en dañi
ɓaydi kanko ceerno o meeɗi jooɗaade ɗo boppuɗo o wi so Allah jaɓi mami dañan on ɗo henne rewirde Allah rewirde Allah nde ɓay dañama noon en gandi ko wonno Madina ko ɗum kañumne kadi dañama Dakar hetto ko jiɗɗo wontude hen wona hen tawi wonno way kadi ɗum kam dañama Madina kam dañama nan Dakar ko wonno Madina ko dañama Dakar ko wonno Dakar ko dañama Madina ɗum woni konngol ceerno kañum toujours enen jari toppitade famɗata eyyi ko ni ɗone ko ni wayi ɗum woni ko gandumi noon tigui jarama Baba Hamidou bandiraɓe nani paami kono kadi yen beltima no fewi saɗa haala sago mabɓe ko hara deƴƴum Baba Hamidou nden ceerno aranno guese taw on toon o wiya on ko parenté paari ko foof ko onon parenté ɗum holno wano beele onon ɓe haaldano ɗum ɓe caggal muɗum on naatoyino paari walla ala aha kay ɗum waɗi ceerno kañum haalkintako haala makko fof immoto koto Allah e nelaɗo ɗum e Cheikh Tidiane kadi ceerno ne jogui dokke moƴƴe laaɓɗe labtude ɗe ngala guli ɗum waɗi konngudi makko kala hen konngol ngal keɓɗa a naftorto a yiyat ɗum te a naftoroyto ɗum seydi Allah rokki ɗum Seydi Alhaji Mamadou Saïd kala konngol ngol haali andugol ala seeɗa no wirumami nane ni dara ceeke enen ɓe somin gayni hedde tisubar omo arano omo arde oto makko so ari min kela cate leɗɗe min pawnamo hen nguru ngu o jooɗo minen fof min catomo aɗa andi kam ñaluɗo remde ñalawma ndungu e ñalawma ndungu ñaluɗo remde te ko cukalel no wayata ni no wayata ni min ketomo mi anda o yurmoto min mi anda ko jogori haalande min ko nemaji garoji ɗi eyyi kono kam omo wiya min on jii guertoɗe juɗeteɗe Dakaru ɗe ko onon juɗante ɗum ni o wiyatno min tawa min jooɗi de o wi on jii ko parate paari ko nden minen hay paari ni min nanata o wi min ko parate paari ko onon parante nden noon gonɗiɗo ɗum walla andude wonde ɗum ina wona way kono wiide nangu e ɗeɗo duule toɓɓoje kono Allah walli min e barke ceerno fof min jiiri guite amen min jiiri guite amen emin guuri ko haala makka wonde guertoɗe juɗeteɗe Dakar ɗe ko minen juɗante mi immima ɗo henne 70 walla 71 jaami Dakar taw mi galle amen galle kawam ɗo jippimi ɗo ñamata tan ko guertoɗe e liɓ guertoɗe tan te ɗum ɗum kam hankkadi tawi gonɗi wona eyyi ko heddi ko paari o mbiɗa so tawi woni amen yiiɓe ɗum walla won yaaɓe paari min ko hen jeeyami le 24 mars 74 jolmiɗo port Dakar ɗo min e bateau min birtima guure kewɗe birtima Malaga ɗo wiyete Malaga Espagne woni koye Espagne min ɓenni min payi Casablanca eywa min kiiri ɗon min biciti wuuro ngo min immi ɗon min payi Marseille mbiɗa siftora ñalawma o ko 8 heures de matin mardi min kiitno toon henne ko le 16 mardi min jotti port Dakar port Marseille yimɓe ɓe ɓuuri ujunere kamɓe fof e mbaɗi ran barke Allah e barke jinnaɓe e barke ceerno yimɓe fof no mbaɗi ran min ha hande almudagal ngal no heddi am mbiɗa hawjiri ni tan ha garmi sara politaɓe min cikkanoma tan neɗɗo immo tan fayata politaɓe ndeka noon tawi ko ran ɗo waaji o tuuba goto yimi tan no kawjirmi ni o wimi hoto paaɗa mbimo min de jinmi yaade ko paari tan o jaɓi passeport am o yehi o tampo e passeport o min dirtaki ɗo darinomi ɗo o yehi o tampo e passeport o to police to formalité to o arti o addnimi passeport o regginimi ha jaltu ɗon ɗaccumi yimɓe barke Allah ene laaɗum barke ceerno mi rangani barke Allah e barke ceerno mi rangani jottimi kadi jaarumi koyɗe hakkude port o e gare Marseille jaarumi koyɗe ha jottimi tawno tawi woɗɗani jaarumi koyɗe min jottimi ko 8 heures laana woɗoy pour Paris Marseille ko 2 heures et quart ɗon ñallumi e gare ñallumi koye gare Marseille nden laana ka wiyete ko Mustral kan ɓurno yawde nden
min mbaɗi ɗon ko min imi ɗon ko 2h15 min jottoyi gare de Lyon ko 10h15 limta ɗon heure uji ɗi no poti hedde 1000 kilométres en walla 800 kilométres min jotti gare Lyon tawmi ɗon kureejam min jippi ɗon ɗon naatimi golle mbattumi ɗon yeyde ha woni lebbi 3 immimi ɗon paami Belgique gonmi toon jaarumi Makka jaami Makka koye décembre 74 mbanmi paari ko lebbi 6 walla 7 dañmi biye am Makka e biye mawnam min jeehi Makka min woni Dakar duuɓi 3 mbiɗo liggoo ɗon liggimi ɗum lebbi 3 ko ligginomi Dakar duuɓi 3 ko ɗum liggimi France lebbi 3 nde imimi ɗon jaami Belgique ko ligginomi Paris duuɓi 3 ko ɗum liggimi e nder hitande e nder lewru wowtu tati ɗum liggimi lewru Belgique hay goto meeɗani yiide eyyi joni jokku namdal noon tigui Baba Hamidou jarama no fewi bandiraɓe paami machallah keeɓi hen kadi ko heewi ko yoni kenen pora naftorade Baba Hamidou koye wuuro he gonnoɗa hen mawnuɗa guila e guure nde ceerno Sinthianno ko fodde ko tawtoɗa walla ko nanɗa ha e leeɗe ceerno Sinthianno eko abbete ɗum ɗon e joni so tawi ko affaire leeɗe ɗe tawmi kam ko Madina centre o kam tawi ko huuɗi par ce que nde garmi ɗo nde tawi fergo ene yaara e duuɓi 25 garmi ɗo ko 61 walla 60 walla 60 dan garmi ɗo par ce que min mbaɗi e laawol hitande no mbiruno mami nani bon nde garmi ɗo nde mbiɗa andi kam nden Madina centre o kam tawi huuɗi eyyi ukkasa o ne kadi tawi huuɗi aywa Mousfala o kadi tawi huuɗi par ce que min bitik Baba Amadou Hammad en gonto toon ɗon on ko ɗon wonno ɗon min tawi ɗum eyyi ko laaɓami tan ko Sinthiane ɗo hen e dow am min ko Afia eyyi Afia kam tawi koɗo yi toon tawi hoɗama ko refti hen ko Mousdalifa eyyi Mousdalifa kam soppaɗo dawrugol muɗum soppere ɗo tayimi min dawi hen ha juuti ñande o siñcata jeere nde te min ina hawi ko haɗi jeere nde fonctionnde jeere Afia nde jeere wonde Afia nde ko haɗi nde wonde tan tigui rigui ɗum ina hawimi par ce que normalement ko ceerno siñcinde ende hani fewde nde feewa no juma o siñciri jeere nde e jamaka haade galleji ɗi taƴede mo taƴi jeere nde o taƴi jamaka nde galleji ɗi taƴa mbiɗo teskiti kadi e konngudi makko e nder on saaha nde o taƴa nde galleji ɗi taƴete nde o wi Alaji Oumar Bela ko ɗo wonno on ko mawɗo emin gandi ɗum no feewi ko on o rokkuno andi ceerno kanko ceerno mo hawni kala ɗo ƴewruɗa golle makko tan a hawete ƴeewa beddaji Madina ƴeewa ɗum e beddaji aduna he mi wiyani de Sénégal tan ala ko beddaji aduna ɗi foof hono beddaji Madina ɗi a yiyata min nen mo wi Alaji Oumar Bela o winama o wi beddaji ɗi eɗen aɗa taƴa ɗo hen beddaji o wi beddaji ɗi méthode mi yijiti méthode uji ɗi o wi noon foti jaajendi o wi kono juutendi bedda hen fof yo yaltoy hirnangue rewa e worko hirnangue e funnangue rewa e worko bedda hen fof mo taƴƴa méthode uji naggam taƴata fof yo yaltoy ɗum kam minen ɗum kam wona goɗɗo haali ko omo waɗi batu omo haala ɗum o haalde Alaji Oumar Bela andi ceerno kam ko kawnide no rokkirno o to radio yo humpitano aduna o woni oɗon noon o rokkini ɗum métre ɓoggol métre yo métre namo yo taƴanmo galleji ɗi nden e nder on saaha galleji ɗi ko ni mbano 40 métre fof galle 40 métre goɗɗo o galle ɗon ɗi kaaɗi luu o galleji keeɗa galleji ɗiɗi keeɗa ga bedda wona funnangue bedda wona hirnangue bedda rewa wona worko ko loo wonata galle hen fof kadi ceerno tawno ko kawni ɗo bedda galle hen fof jimata soɓunu mum ɗum jimata koye bedda dañan waɗiri bitik o kala cincuɗo e moɗon galle yo waɗi hen bitik yo aw hen mangoroje ɗum kadi mi nani omo haala nden kam mi anda joni kono nden galleji ɗi galle fof mo jiiɗa soɓunu muɗum ene tiimi e bedda ko waɗata bitik Angalde bedda hen galle hen fof ene tiimi Angalde eyi nde hay min galɗam joni kono goto e men fof ene tiime e Angalde
ɗum ko to nasrullahi dow to ɗum mi sikki ha joni ene heddi eyyi joni ceerno wiyanno ko woni kala maaɗo ha e bedda taw ko kanŋe ko wino o haali ɗum kadi ko mbiɗa heeɗi ɗum kadi wana nannante nde o jooɗi o waɗi marché ɗeɗo ɗo Musdalifa ɗo o waɗi jama ka o wi Alaji Oumar yo taƴ beddaji ɗi o wi ha koy Alaji Oumar Bello ha koy mbiɗa rentina on bedda so tawi neɗɗo naati e muɗum ko foti no ceebde mesalal hay sinno ko huɓere kanŋe o mahi e bedda he naati e bedda hay sinno ko fodde ceebde mesalal o naati e bedda he hay sinno huɓere nde ko huɓere kanŋe yo huɓere nde hele bedda o yaltine ɗum kam wona Samba nela e Samba ko mi nan wona mi nanirmo wona goɗɗo nanirmi ɗum kam ko laaɓi mi kanko wino ni eyyi ɗum noon mbiɗa sikki ha joni ene heddi par ce que beddaji ɗi ene keddi ceerno gonɗo ɗo o ha joni ene toppiti ɗum e sukaɓe wonɓe ɗo ɓe hono Amadou Ba en mbiɗa sikki ina batte majjum haqqille no moƴƴi eyyi ɗum kam minen komin tawnoɓe ɗum noon tigui jarama Baba Hamidou bandiraɓe nani beltima kono kadi paami bisimilla ko jiiɗa ɓeydude heddi ko dawol ngo dawi bon nde min gari ɗo hene nde min tawi ɗo dawi wuuro ngo ko dawi tati yo dawi ɗi kadi nden so dawol haalama hay goto mankata e wuuro he hay goto mankata yamirore so haalama hay goto mankata dawi ɗi ko ni mbawno ko dawi tati min tawmi ɗo dawol guesa ceerno dawol ferɓe e dawol berɓe ɗiɗo dawi tati dawol guesa ceerno dawol guesa ceerno dawol cuuɗi ferɓe faami e dawol berɗe so ɗum remete so ɗum waɗete sanggal ko ɗum wawi wonde foof berɗe kam ene joguino dawol mumen spécial e wuuro he eyyi ceerno nden sono dawane so dawama wuuro ngo nden hay goto hettako kadi hay hunde heɗotako toon e guesa he ko ɗum wawi dawanede foof koma gasa nde arte soɓe jottima ko lasal ɓe mbatta wona duno aɗa andi woni dunade woni dunade ko gara tan keeɓa hakkude guesa tan mbiya aɗa waɗa ɗon fiil aɗa andi woni fiil mbiya aɗa rema ɗon oya to heɓa to kadi wiya ene rema toon ɗum woni dunade nden ɗum ala yimɓe so jottima mbatta ko lasal so wat ɓe immoro hirnangue kamɓe foof ɓe mbaɗa lasal ɓe paya funnangue so wat ɓe immono funnangue kamɓe foof ɓe mbaɗa lasal ɓe paya hirnangue ma gasa tan so gasani kadi ɓe garta yimɓe garta eyyi dewol ngol kam ceerno ko ni wano bon heddi ko so gasani yimɓe so weeti dawtat ɗum wonno ɗum noon wuuro ngo adorino kala koɓe pelliti dawde e ɗiɗo dawi tati ɗi kalanmami so gasani e ñalawmago he ɓe gartata soɓe garti jammane so weeti ɓayde gasani ɓe jokkitoyat eyyi ɗum kam ɗum min tawnoɗo eyyi noon tigui jarama Baba Hamidou Mam Safaw wadde noon en nani en paami kono kadi beltima no fewi hankkadi yewtere nde woɗɗoyi en goppamo tan mataw o sammina bandiraɓe o waynoro konngol makko cakkatigol machallah en gayndani makko min gartu e makko kadi wasata kadi ko siftoroyi mo haalanen o nodda en kadi mbawen artude ko ƴetten julɓe nde wonno ɗum ɗo ƴettirte ko ha yonta amen hande jibinaɓe 80 caggal ceerno Seydou mbawa andude hanki no wano mbawa famde ni sifono ko ni wano mbawa etade abbade hen ko ɗum haalirte beltinimomo no fewi yimɓeɓe guila koɓɓulla ha madina gona taw koyngal ɗum ko hunde mawde ɗum ko tinnare mawde kono kadi ko jogade fimde mawde e fergu mum go non bandira fo beltima Baba Hamidou so jiɗɗa ɓeydude caggal muɗum mbaynorɗa eyyi joni kam hankkadi ko salminde tan e juurade e ñaganade en Allah moƴƴere e ñaganade ceerno o yo Allah jutno gurdam makko mbiɗa andi kam alhamdulillah rabbil alamin Allah ceerno kam ɗacci ɗon ɗum kam ɓerɗe ɓuuɓi ɗon eyyi eɗen ñaago Allah kadi kankone yo Allah rokkumo rontinde te kadi eɗen mbaɗi yakare ina rontini eɗen mbaɗi yakare ɓesgu ngu
enen batti mudum haqqille enen batti mudum gide kanyum en kadi enen batti e dental haqqille ewa enen ndeni ko tawi ko sukaɓe ko mawɗum ɓe tinni ɓe batti haqqille ko wona e dow ko ɗum waɗi en kulani en kadi eɗen ɗamini hen moƴƴere ha moƴƴa so Allah jaaɓi inchallahu taala ñagoɗen tan Allah ko yo Allah aynu reena juunanen kadi gurdam ceerno men e ceerno Ibnu Umar Ceerno e sukaɓe ceerno ɓe foof e sukaɓe meɗen ko ceerno duwoto ñande foof ko yo Allah reen julɓe on duwawi jaabe e nder julɓe he fof kala ɗo mbawi wonde e windere he ɗum tan ñagoɗen Allah eyyi ko wona ɗum ko hankadinne on jaara Allah jarama on jarama minne ko ɗo gonmi ɗeɗo balɗe mi wayratama mi hoɗani ɗo no fewi kono ko ɗo kadi konmi no fewi par ce que ceerno rokkimi ɗo henne galle goni koye fewnude galle o ɗo henne noon ko galle nen safha woni ɗo ko ɗo jippotomi ɗo gonmi nde jiɗɗon yiidemi fof ko ɗo gonmi nde jiɗɗon humpitade mi fof kadi son gaari ha Sira Thiam ene humpiti kala ɗo gonmi min mbawidirta sukaɓe ceerno ɓe fof noon mbiɗo jottodiri e mabɓe kono hande o ko ceerno Sira Thiam onne kadi ene nanguimi no mama mum nanguirnomi ni eno nene mum nanguirnomi ni ene ceerno Basir nanguirnomi ni eɓen omo nanguimi ngal naggam kanko e sukaɓe makko e galle makko foof eɓe nanguimi ngal naggam mbiɗa ñagonoɓe Allah gurdam moƴƴam mbiɗa ñagonoɓe Allah yaajede gurdam juɗɗam e yaajede mbiɗa ñagono dental ngal fof yaajede ko heddi ko mbasitomi onon radio ngoko ewa ceerno hamme li ñandede haali somi tawama uddal ngal o wi yon tinno mbatton haqqillaji no moƴƴi haala yo immorto ɗo foti immorade ɗo yaltira kadi ɗo foti yaltir ɗo ayo par ce que konngol fuutankoɓe mbi so ruufi ɓoftotako onon joom radio en ɓe tinno ɗe mbatton e radio hakkille gandonne kadi wono ceerno Tidiane wini radio ngo ko radio Madina kala ko yarata e Madina kaali ɗum kala ko yaadani e Madina woto kaali ɗum e radio he ɗum tan basitumi on ceerno hamme li haali hen seeɗa o wi nden ɗen woto mi yejjitino wirno konngol ngol ni woto Madina men wontude Madina naggam eyyi ɗum noon ko juufi ɗon ha heewi eyyi tinde wonon wonɓe radio heɓe ewa affaire rewɓe woto naatoy toon ko muusi ko foof woto affaire rewɓe kam naato woto debbo kam naato e radio he par ce que en tawani ɗum ɗo ɗum ala ɗo radio ngo ko radio privé radio Madina radio privé Madina koko weeli Madina ko moƴƴi e Madina ko ɓamtata Madina ko ɗum foti haalede radio he ay ɗum noon ko ɗum tan basitomi on tinno ɗon hen no moƴƴi haala fof garka ceeɗi ɗum cettoɗon ɗum ha laaɓa no hamme li wini ceeɗon ɗum cettoɗon ha laaɓa eywa pewna ɗum ha feewa nde puɗɗon saktude ɗum gandon kam saktirda kam ɗo tawɗon ɗum a faami eywa ko wona ɗum ko min salmini onon équipe o foof haaɗoɓe radio heɓe mbiɗa halfina on kadi hooram min kadi koye moɗon jeeyami eywa mbiɗa salmina Abou Ndiaye mbiɗa juuro ɗum onne kadi ko neɗɗo ganduɗum no feewi par ce que min e makko e ceerno min mbaddi waysuji kewɗi ko ɓuuri katude e jaadigal amen e ceerno min e makko min jaadi ha Makka min e makko e ceerno min jaadi ha Unfani min mbaddi ɗo henne udditali juma ɗe foof eyyi ko wona ɗum ko Sidi Alhaji Mamadou Sayid yo Allah waɗi ɓesgu he barke waɗa e meɗen en fof barke ko wona ɗum ko ceerno Abdou Aziz Kane nden hitande wonko haali konngol ngol ne waɗi fayida tawi ceerno nawi min ɗo hen uddital juma weli ngara kanko ceerno Abdou Aziz Kane won konngol ngol haali toon konngol ngol ko konngol jargol toppitade holɗum dente ɗe fof ngari dental Fuladu ari haalde e ceerno ko haalta e muɗum ko ceerno wi o jaabo o wi Fuladu o wi ehe moɗon Fuladu onon noon neɗɗo fof tinniɗo e aduna he onon ɓuuri haalde tinnade dendagal jettuɗe Sidi Alhaji Mamadou Sayid onon kaani ɓurde yettude Alhaji Mamadou Sayid onon Fuladu o wi par ce que Sidi Alhaji Mamadou Sayid to immino to Fuuta to ittuno neɗɗankagal to ittuno mana ngal hoore ma gandal to ittuno diina o to hay toon joni so hooti toon wonko ɓeydata e mumen ala ko haali onon o tawi on ɗo henne kon wonno mbaɗon o wattiri on joni no mbaɗon ni noon on poti yettude Allah yimɓe fof ne poti yettude Allah jetta Sidi Alhaji Mamadou Sayid ala ko haali Fuladu eyyi ceerno Abdoul Aziz Kane kadi haali ngol ɗo konngol e nder dental on jarama mi salmini on mi juurima on mi ñaguima on duwaw kadi mi waynima on komi jiɗɗo wadde Dakar ɗe balɗe mbaɗon hen duwaw no feewi so Allah jaaɓi inchallahu taala jarama moƴƴi
jaram no feewi Baba Hamidou Mame Safaw bandiraɓe yeɓiyankoɓe Nangue TV min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum wiide bandiraɓe tan mbaɗen j'aime mbaɗen kadi abonné mbaɗen kadi partagé e chaîne men YouTube mo Nangue TV kono kadi emin ɗaɓɓi kadi wasiyaji moɗon e nder ko watte ko e nder golle ɗe so won jiyanɗe joguiɗon hen so won wasiyaji joguiɗon hen hoto goppide ene kala ndendi golle ɗe en fof ndendi yaadu ndu ndendi ko watte ko numéro men WhatsApp ko 78 119 00 65 joguiɗo kene wasiyo walla kene waajo eɗen cabbi inchallahu mawla walla mo ganduɗa kene toɗɗoɗen on mawɗo goɗɗo mo ganduɗa comprimé tan ngal wiyen mawɗo kayrde so jeehiton mon keeb ken naftoro kadi eɗen jiiɗi bandiraɓe dokken ɓen mawɓe mbawen yaade toon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min calmini kono kadi min joodima min beltanimon no fewi no fewi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.